waro wala Jaabu Njaay o wi yamirore ceerno yettete ko wadde sinno wona ɗum kam en kala o wi sinno wonano ɗum kam en kalata ɗo gonɗen almuɓɓe ɗo o wi ɗo gonɗen almuɓɓe ɗo gonɗen gollanoɓe ceerno ɗo ɗo gonɗen gollanoɓe ceerno ɗo kala ko gollanɗen mo kala ko gollanɗen mo ɓernde makko ɓuuɓi ɓernde makko ɓuuɓi o welti en dañi aduna en dañi aduna en dañi lakara en dañi lakara wadde so ari en ngala ɗon konngol en ngala ɗon konngol kono kadi so wi en kaal kono kadi so wi yo en kaal ma en kaal e dow yamirore makko min jettinta ko konngol ka Abdoulaye Wolle o wi min jettinta ko konngol ka Abdoulaye Wolle mo ganduɗa ko ɓi ceerno ko almudo ceerno kadi gollowo golle ceerno ko noon Allah waɗiri taw enen fof kadi eɗen belti hen omo wiya ceerno Allah jarama omo wiya ceerno Allah jarama a jarama ɗum tan wonno yidde makko ko ɗum tan wonno yidde makko o gollana on beltoɗon duwanoɗon mo ko ɗum tan o ɗaɓɓuno ɗum kadi mbaɗɗon hunde fof no waɗi sababu o wi hunde fof noon ina waɗi sababu o wi Haalpulaar en ne mbiya kala mo yettani sababu on yettata Allah oɗo sababu noon yo Allah junnan en mo amin ko leegal Musdalifa wanno ɗaɓɓande mum caggal nde gooto e amen fof minen jeyaɓe ɗo e leegal heeɓe min mbaɗi hen gaweji amen gerte amen kaalisaji amen e kala kala amen sabu yinnode yettinde konngol ceerno ngol joni bawon mo siftina kam o wi joni baba Amadou Mody Thiam ene siftinamo nde ceerno ari diidde jama kande nde ceerno ari radiyallahu taala diidde jama kande ene yimɓe tinno ene wiya yo yimɓeɓe tinno jamaka soko ɓurani yodde jamaji wuro ko fof yo ko yantu e jamaji ɓurɗi yodde ɗi konngol ceerno ngol laatima hande e makka o wiyata kanka ɓuuri kanji fof kono omo jeeya e ɓurɗi yodde ɗi kam en jettiri ɗum Allah caggal nde mbaɗɗen hen kala ko mbaɗɗen en tampano noon kono nde Allah feññinima omo walla jamaji ɗi goto fof waɗi ko kañum jeeyi ina ɗaɓɓoya yo ar o wallita ɗum hen leegal ngal ari ñagade nde o yettina ɗum nde kadi o jaaɓi sababu ɓurnoɗo mawnude o ko kaw Barkewi Diallo kaw Alhuseyni Diallo yo weli Allah wone makko Barkewi Diallo yo weli Allah wone makko ko gijum ka Ablaye kadi koɓe sehilaɓe hayde rokkata kam financement o nde o wi hayde o rokkatamo financement o nde o wi ko jama Barkewi en ka wadde eɗen ciftotomo ɗo o wi yo en gar noon ƴeewen kala ko foti fewnede ɗo fewne Alaji Idrissa Sow Abdoul Diakka e Abdoul Hamid e Siraji Tunkara kamɓe lomtino leegal ngal fof ɓe lomti leegal ngal fof kamɓe gonno commission dariɗo ɗo ene lomti min minen fof min kawri Alaji Idrissa ene jokkodiri e Abou Diaw omo andi golle mum ne moƴƴi golle mum ne jooɗi kamɓe gone gollodirde o wi yomin dokkumo minen leegal ngal fof min kawri hen min dokkimo min nimsani komin dokkirnomo ko sabu ɓerɗe amen ɓuuɓi
ni baddi contrat onde o wi ndemin baddi contrat onde ha hande do jodi den do ha hande do jodi den do fodde komin kalduno ko amin gandi o wadi hen ko buri dum amin gandi o wadi hen ko buri dum sabu min dewe maadi sabu min dewi e maadi min badi jamaaji amin gandi golle mum kono komin kalduno ko o wi ko ay hunde beydata o wi ay hunde beydata hen hay so tawi beydima ko kalduden ko dum tan batta ko dum tan woni ko batta dum tan min tottimo o wadi golle de ha gasi wiyano ko yomin jokkit jamaka min mbaɗa hen caali min mbaɗa hen jangirde mbaɗa hen mini forage min mbaɗa paveji ɗi ko ɗum woni ko yiyaɗo ko fof waɗama kala komin kalduno e makko o waɗi hen Allah jarama o jarama mbiɗa yetta commission o noon omo yetta commission o noon commission legal ngal kamɓe gonannomin ɗo gila ñande golle ɗe puɗɗi ha oɗo kikiɗe hande kalis e hewde caɗele e hewde jarabi e hewde seyɗane Allah walli min so wona ko immi am fewde e makko kanko Allah jabbo jay fewde e mabɓe mi yiyani ko immi mabɓe fewde am o yiyani ko immi e mabɓe fewde makko min meeɗa dugdude min meeɗa lurdude hay lawol gotol gila golle ɗe puɗɗi ha no ɗe gasiri ni hande omo yettanaɓe hen Allah ñaago ceerno duwaw tan woni yidde ka Abdoulaye Wolle ko yonnude Madina Gounass e yamirore ceerno ɓiɗɗo julɗo noon so tawi ene yonna wuuro mum adorima jamaji adorima jumaji adorima dure qur'ana e ko wona kañum Allah waɗi ko hani ko ɗono dari amin ñaago ceerno ene duwanomo jamma e ñalawma kono yo ɓeydu duwanademo nde Allah sembintamo sellinamo rokkamo hattan yettinanamo fandale makko ko ɗum tan mbawden yettinde e inde fondation makko foof noon Allah jarama on jarama